Piindi TV koyi dañi wone mbiyen Piindi TV Piindi TV dañi wone mbiyen Piindi TV Piindi TV dañi wone mbiyen Piindi TV Piindi TV. Assalamu alaikum mon bandiraɓe fulɓe wonɓe funnague hirnague rewo e worgo mi salmini kala to ɓi pullo woni kaalowo ɗemgal fulfulde nde an andi to gonɗa e to keedirɗa foof wontoroɗo tawima ɗon salminima calminaɗi tedduɗi gonduɗi e needi caggal yettude Allah noon e julde e guiɗo mum sallllahu alayhi wa sallam en garti kadi e yewtere men wonde fayida nde yewtere men mawne nde hono Comedi Show tawa ko ɗo tan e nder Piindi TV Amadou wiya bandiraɓe guila juula mataw en dañani fartangue arde wadde émission wadde muɗo wiya bandiraɓe foof kala to ɓi pullo woni e windere nde min Aïcha wan muɗo wiya ɗum yo yarlo mi yaafomi yarlima ɗum mi yaafima yen battunimo duuɓi e duuɓi ko weeɓani ko noon tawa eɗen ɓeydi en gussaki hande noon muɗo jogui kadi belamma e weltare gam addude ɗo fedde wonde fayida kadi wadɓe ko yooɗi ko yonta nde wonno mawnam Fati sohna Fati Adama ne wiyanno ala gonɗo pasoma sona mo ndennuɗa meccal donc ɓeɗo so jooɗima ɗo ko belammam nde wonno min gondi gondigal jongal pewgal hono Mamoud de ina wonde Dieynab Ba ina wonde Joom Miñam donc bandiraɓe hande muɗo wiya tan yon cocco tan kuccuton e mabɓe hande mo on jiiɗo ko weeli ko wedɗa Mamoud de bisimilla ma calmina bandiraɓe ko addi foof bandiraɓe moni kala inde mum e yettode mum on calminama ɓe funnague e hirnague rewo e worgo debbo e gorko suka e mawɗo Mamoud de salmini on e dow inde goo moƴƴillita pinal Pulaar e dow inde e galle Joom ko ardi foof mbeɗa wiya on yo juulmo wuuri te kadi golle baɗanoɗe ɗe kala muɗe memi seeɗa min mbi yo yarlo yaafo ɗon poɗɗa adorade yo yarlo yaafo mi arta kadi e yumma galle yumma mo wona mbaɗemo ɗon ha goɗɗo dañe hono Dieynab Ba mi salminima juurimama Waaleykum salam wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh joom galle o noon nani joom galle o nani on yoni joom miñam salmin bandiraɓe wallahi mi salmini kal bawɗo yebde en ɗo e Piindi TV go fof mbeɗa salmini ɗum inde mum yettode mum so wona jogade weltare tan arde hande plateau ma o min ɓuurma weltade inchallah yo jaram eyyi bandiraɓe son jii oɗo galle ne manki goto woni Aïcha Tokaram ko on tan manki hen mais saaha haɗani e goto inchallah ma wonde o aroye plateau o son jii ɓeɗo noddumiɓe ɗo par ce que oɗon gandi korka ka ɓe mbaɗi golle badde fayida galle Joom mboɗo andi bandiraɓe fof jeeɓi ɗum te kadi ko ɓe gaddi ko scénario mo ganduɗa ko actualité kadi ko hay goto waɗani osé pour wadde ɗum par ce que ay enen bandiraɓe men ɓenen haalpulare ɓe mataw complexe goto nana e men en cuusa wadde hon gueɗe sen mbaɗi ɗum mataw en mbiyete ko e mayen ñiñe hen walla mayen jenne hen walla ma wonno yimɓe jiiri ɗum kamɓe noon ɓe mbaɗi osé ɓe pawi ɗum par ce que ko gonka ko ganduɗa ko ne wone société o par ce que a yiyat neɗɗo liggo machallah tabarkallah machallah ha feewa woppano ɓesgu mum galle woppano ɗumen bien ji moƴƴi gorko goɗɗo ara tan hetta hen aɗan gandi ɗum ɗon welani e ɓandu malli ngala hakkude men ala wona malli gonɗen ko yewtude tan ɗum ɗon welani e ɓernde ko ɗum ɓe joui affaire o machallah waɗi réussir no feewi joni mi totat Joom o haalna kam idée o holto ummiri e holko saabi o waɗi ɗum après gartene Mamoud de bon so wona weltare ha hande e plateau ma o idée o noon to ummi to waji goɗen wiye Ifra Ba Ifra sehilam Ifra sehil ma Ifra korka wonno he tournage yiro yaroji min gonno wanno tampere ko jootor foftade nder korka mais kanko kalni mom de ɗum o wi kam non c'est pas l'appel à fofto wat korko wimno waɗi jempo quoi wawa wonde wi kam no il faut mbaɗen mbeɗa anduma sen porsitan en mbaɗat ɗum quoi nden o ari gallo haalnim idée o mbimi wadde yo ar o jooɗo min bindu ɗum quoi o jooɗi min eɗin wadde miijo makko wadde miijam min binda affaire o min mbaɗinde ɗum aussi vraiment min jii haalpulaar en ɓe jinggi jeeɓi ɗum min dañi hen weltare mawde vraiment eyyi ɗum ɗon dal noon yaari quoi ko ɗon ummi tottu Mamoud de micro o Mamoud de an
wonne galle o min ji a waɗi hen golle baɗɗe fayida kadi a holliri kadi facette goɗɗo nde wonne e banggue comédie yagal ngal min kam en ɓooyi yaadude en ɓooyi magdude kono kam mi meeɗa andirdema comédie kam so Allah min mbiɗa anduno kam ka mogiyanke kadi machallah aɗa yiɗi mogo kadi aɗa wawi ɗum kono face moɓe kollirma e galle jooma o machallah a holliri hen annene hon talent goɗɗo gonnoɗo e mamo yimɓe gandano eyyi ko ardi foof o Aissa ko yettudema e jarudema e kala saaha mbeɗa wima mogiyanke kanko o ala sifa no foti waade o jogui ko jimme e haaju bindol ngol to fawaɗo nde wonno so tawi a woni mogiyanke woto yaaru banggue goto woto won woto won drame tan mbawɗa walla comédie tan kala to paweɗa hokku ɗum tamum ha timma ene jogui noon e lowdi e nde Allah lowata neɗɗo taw kanko o wawi tan ko banggue goto taw ko o wawi tan ko drame walla o wawi tan ko comédie sa waɗimo e drame tan o dañat probléme par ce que o hattanani ɗum joni wadde an somi nani haala ma wadde an titone ma e nder mogo wadde ka comédien min komi comédien te komi polyvalent ka polyvalent mais comédie o ɓurɗa wawde wona comédie tan drame ɓuurmi wawde fawɗon jungo ma mami arta e ma Dieynaba Ba vraiment a waɗi hen golle baɗɗe fayida kono mbiɗa jogui namdal en tant que debbo en tant que yummiraɗo tawi no jiiruɗa no juuruɗa ni e profil mo tottaɗa e rôle o holno jiiruɗa ɗum en tant que debbo en tant que yummiraɗo ewa Aissa Allah jarama a jarama kono namdal ma ngal kadi namdima hon kono namdal ngel jinmi namdede sa yi rôle o kadi mi totti ɗum fodde mum ha timmi wonko gandanɗa hande hoorema an hoorema aɗa andi wonte galleji ɗe gandanɗa hoorema hande nani pusi pour holɗum ko ɓesgu hande wonɓe gandanɗa hoorema nana juuɗi taw ko sukaɓe tokosɓe ɗe worɓe mumen maaya walla ceere garta jooɗo e galle mumen ɓe gonde ɓesgu mumen ko haɗata ɗumen resede mbiyata komin cuusa ɓesgal te yalta yaaha waɗoy ko boni ɗum nana heewe e nder galleji he so yi hande rôle o tottumi ɗum fodde mum ha timi par ce que ɗum ne heewe e galleji ɗi wallahi Allah ne heewe e galleji ɗi an noon a totti rôle o fodde mum ha timmi eyyo saabu wonɓe gandanɗa hoorema won mbiyoɓe hande oɗo tagui oɗo woppa gorko mum maaya ne daña gorko goɗɗo ina waɗana ɗum ko gorko mum oya dañano ɗum kadi surtout eywa aɗa andi ko tagui ɗum par ce que na wawi gurdam mam no gurnomi nden ɗum gurdam mam ɗum gurmi jinmi wurde joni tawa jiidani ala Dieynaba ɗon mi yaadani ɗon e ma par ce que sa wi noon elle wadde aɗana dolna waɗoɓe ɗon ɓe ala famani min e yiyandam an ka yummiraɗo ka debbo aɗa jogui ɓesgu ma aɗa wonde mabɓe nder galle e daña babiraɗo goɗɗo tan cansa aɗa waɗanaɓe ko ganduɗa a waɗantano bammabɓe aɗa ñammino gorko ma oɗo ko ganduɗa a ñamminano bammabɓe te kadi koye jawdi bammabɓe beele ɗum ɗon kadi ne weele ɓerde ɗum hay ɓiɗɗo goto jaɓata ɗum hay min kalda way mono sonno ko min kono joom waɗi ni ko ɓuuri ɗum mbaɗanmi eywa Aissa woni ko mbimami ko tan hande an a resata ka waɗano gorko ma woya ko dañano e ma ko hay hokkam ndiyam taw ko haala bel ka dañano ka dañano e jaaɗo dañano ɗum e ma nden daña goɗɗo daña ɗum ko ɗum tagui probléme uji ɗi keewi e galleji ɗi ay sinno hande tan ko mi dañi gorko ɗo jiiɓe mi nodda e sukaɓe ma mbiya a min de mi yii mo gandanɗa hoorema ko jeeyaɗo Allah ɗon mbeɗa yiiɗi rewde mum ɗo dewrumi Allah kono hande a watta ɗum mbiyata ko pour lan min mbiɗa tolni ɗon gorko o maayi walla oɗo mi seeri mi hollanno mi seerama kono mami dañde goɗɗo walla gorkam maayi kono mbiɗa foti dañtude gorko goɗɗo ko belami mbaɗen ko ɗum woni probléme uji e galle mi joni noon ha aɗa etta jawdi ni gorko ma woppunoɗe aɗa totta aɗa welno gorko ma keso mo dañɗa o kadi Dieynaba ɗum ɓurti taw sukama ma ne jeeya ɗum kadi wonko heddi sa ha koko inchallah wadde an a dogani hen haydara ha koko garo inchallah fof laaɓa tottanam joom micro par ce que min noon vraiment min ɗon kam mi fadanoma ɗon noon ha laaɓa mi fadanoma ɗon jinnomi ko gara banggue goɗɗo mais ɓayde moni fof e yiyande mum ko noon jiiruɗa moni fof e yiyande mum kono an joom en tant que ɓiɗɗo kadi gona gorko kadi gona afo
aɗa wondi e miñiragel ma e nder galle bamma wonko liggani on woppanima beele ɗum ɗon ne weeli tan babiraɗo goɗɗo tan ara tan ɓurna reedu ara tan lelo e dow leesa bamma ajjo ne defane guertore ne waɗane miswi kadi aran ko meruji ɗi mbatta yo joomam yaafami ɓe mbatta ko payanneji ɗiɗi e nder galle o ɗum ɗon wona hunde yonde mais min ɓe ɓi joguiɗo kuddu sumata ɓeyde joom nan ɗon woppat joom mbukka kanko kam ko hoore makko tan o hooli joom mbukko joni ɗum jinni ko kalna hen bandiraɓe bon eyyi affaire o de situation gallo en ɗum no wadde compliqué seeɗa par ce que kalɗa o noon yaari par ce que aɗa andi bon sa dañi babiraɗo gandanɗa hoorema tout le temps noddanom a jooɗo e sere mum en waɗa e hoorema an won af an won an janggue gallo an jogoyto ɗum janggue jaam so maayi so uppiɗo nenema an won responsabilité gallo han tout le temps a dañi babiraɗo mbawi noon fini maayi an cikkata hanti bon kalko yayma naati kappoɗo ɗum lijjidi quoi joni ɗum noon wonno personnage joom bawam yeehi Mamoudou ari e galle go Mamoudou ari e galle min waynaka yayam rokkiri hoore mum haalnanimi bon acci ha jour ji o to yimɓe jooɗi tan wi kam bamon kesone guila o wi kam tan bamon kes ñanen kutim o Allah en andi guila ñanen tan kuti mom jomum wiya bamon kes ne tan wurgen ƴeewa men waɗa men woni mbaɗo men sabote quoi après noon nder hen babiraɗo ari kayim ne no fotnoni wayde e gallo jogo caractére mum anda galle wona galle mum koko luuɓa tan to waari to woni anda ɗum dañ hakkille quoi mais kañum ari wi en ñamko bam acci ko ɗon foof mbeɗa fawa ni tan mi jaɓata ɗum mi jaɓata ɗum yayam ne kañum ne pawa ar ƴetti min anda tan ko bawam wawi ko wawan walla ko wawi ɗum wiide makko ko bawam ko o wawi non ɗum noon ko foti lernede e plateau Aissa aɗa affaire o non affaire o ko foti lernede ay min yimɓe mbiyata ko min bonnedi non min yom bonnedi ala probléme mais yo situation min règle min ɗum waɗi mi intéressé quoi o paa ko yiye pawo ɗo heedi ko non wona kiram ko jiiɗa oɗo heedi ha tawi aɗa jaggui no jaguirɗami ɗum ɗo mi foti ɗum andude dal eyyi Allah jaara babiraɗo min ko koyɗe jaam juuɗe jaam gardumi e doole jaam won ko woni toon ko wona o andata ɗum eyyi kono min e bandira fulɓe min jiiɗi andude ko woni less ko enen jiiɗi andude ɗum e nder suudu aɗan bone am nede mi haalnima mbimi mawɗo suka so boni nedi ko mawɓe deƴƴi ganduno toujours mbeɗa haalanma ngol konngol yo rentumi aɗa andi baba so ari wiyama bammon kesoneni ɓiɗɗo kay foti ko yaadude hen kono ko to e jonde he ko ɗo no laawi kanko tanno no laawima kadi min mi wiyata cukalel mi yaha mi ɗaldima e Allah non jam ɗum ngala ala ta sinno joni wino ko baba gonga baba bisimilla ma so tawi wonko manque e makko mi hebbitamo kono taade ko kewɗo ha ɓurti ko hurufat tan kanko heew ha ɓurti ko hurufat joni jeeɗaɗa kay jallo kam fof ɗo ɗum jinmi namdade jom est-ce que lijjiti kay jallo min mi hoolaki pawo kayit gallo on wayi ɗum guila pawo naati e gallo probléme nan ɗon mais o wawi yeyde gallo par ce que gallo inde pawo woni hen ya ɗi haallaji a hirsan ɗum haalde oɗo plateau aduna fof ene yiyatma aɗa jooɗa aɗa haal ɗiɗo haallaji ki Aissa min ko kalmi fof ko min ko ñoore wonno mata kay ko téléphone nantinimi kono noon min komi ñohatnoɗonomi ko téléphone taade noon mbiɗa ñoha téléphone nangui kam ñoore kanko fotani hen lawade ni saabu omo andi kanko non kanko omo andi ni omo andi hayso omo moƴƴi hatta hami resde debbo suka ala saabu min suka ko mbaɗodam suka debbo min ko ha kay saabu nenam nena ara nenam ko fonno arde nenam ko fonno arde galle joni haɗima arde jewtidde nde hen ha paari
hadim arde mo arde ko kanko jarma ko fulɓe makko ɓe nantumi on haala hadi yimiraɗo ala kanko Aissa no waɗi ɗo haalnima mi yayimi waajo ko foti arde komi mbiɗen waajo so ari mam ɗeɗɗu ɗum haa yor kose juuɗam par ce que a mokkino ko waajo voilà voilà o jooɗimo baɗɗe kay o hoorne moƴƴani goɗɗe dow meɗo so ari ko ɗedda ɗum hamma an joni an non min ronki famde quoi an mi rokkuma seeɗa galle babam min woni responsable galle mi rokkimam a addi payel ma ngel ɗo gandata hoorema ala nafoore totiran dépasse ala hay nafoore wotere e galle mbeɗen muñanma ɗum ay ɗum waɗi joni yimɓe natti muññirde a muñan neɗɗo gueɗel gotel wiyen watten goɗɗum a salat quoi par ce que muññimama oɗo e galle he jaaha mbiyata haydar ay no waɗat fiɗende wona yi no waɗat fiɗende gonga lapka wallahi barke rasulullah ala wa sukkuno pam jo jiɗɗa e haalde babam yo leer non ala yo leer sa heeɗi bana mafa heɗo wonko darata e nder suudu mum wonko weltinde ɓerde mum e nder suudu mum suudumaje eyi jaafoɗa seeɗa ay oɗo min wona min yeewi o addi to ceerno mo immide lahara ha on joni teddungal ngal o teddini ceerno o so tawi o teddininen ɗum min kaɓata ceerno wertanimo gude guila bedda ha nder omo wiifa ceerno omo urno koyɗe muɗum ir ceerno wattinde ñande bonata nde ceerno ardi tan ndewmi hen ɓeɗe henco noon pour mo namne ɗum il faut dokkam noon 2 minutes e temps ma bon min ɓe puɗɗitima wadde théâtre joguino troupe goto seeɗa galle men école goto ne wonno ɗon es toon e mbaɗanno répété min mbi won marsa keramel ɓe liggo e gramme goto e wiye Seydou Pam garimi e makko jour goto mbimom Seydou ko guitariste mbimom Seydou min de mbi jour théâtre pulaar par ce que babam joftuɗi noddata kam e théâtre uji mumen mais o yiiɗa mbeɗe wonde e joftuɗi quoi on waɗi raciste a faami jafɗon kam e haal ka o yiɗa tan tout le temps e wonde haal pulaar en par ce que o yiɗi ɗum won haal pulaar voilà joni o wi kam ala probléme aɗa wawi arde gonda toon affaire o fuɗɗi virus o handi fuɗɗi wonde naade me tourbo quoi eyi voilà non voilà bon mo jokkirɗo ɗo affaire o fuɗɗi aɗa yaa aɗa andi affaire o saaha saɗa naata hen jitta yaltude yimɓe ganduma bon ɗum nanatma hen saaha théâtre e ɗiɗon mais yahata à instant goto hanti ɗum ɗon a waɗa ɗum dépassé mbita meccal ngal ɗo mbaɗim ngal vraiment mbi foti wadde hen gestu woto ko janggimi hen jangge jamɓe hutoro wona joni hen virus o naatimi joni noon yi ha saaha goto mbimi pourquoi pas 2016 wonno série nen mbaɗe tout le temps a yita pulaar voilà ouais nden noon miijo ari mbaɗimi 2016 noddimoɓe kamɓe ɓayri kamɓe jangguinimi kam mbaɗi foof e yam wonko e yam surtout o mawɗo jooɗiɗo hannde nem après noon puɗɗi waddi affaire sa ƴeewi tournage yiroyare oɗo jebta o guil 2016 ha joni 14 épisode aɗon wadde hay goto wawa wonde caggal men sino wonko wonno caggal men hannde minen he 6e saison 14 min tolni taw épisode taw 15e bientôt foti naade mais minen he 14 yahata ɓoye daro par ce que tawat poso yuli après mi darto production ko min waɗat produire te hay goto wonani caggalam guila ɓamin wadde produire aussi hay neɗɗo goto meeɗa noddude mi rokkimi temedere wi wallitorol oɗo production voilà ɗum meeɗa wodde pour so yi mbeɗa ɓeyɗo ɗum leernude sah par ce que e namdal ma ngol weeti
hina addi polémique goto hakkunde ana affaire entre artiste et artisan rek saha wodi wujiti mbima won gonɗo caggal makko walla ko boyo ko waɗata ko ɗum ɗo wawa scénario min windat mi waɗa réalisé mise en scène ko min aɗon watta e produit o montage ala ki filmé o jooɗi ɗo kañum filmat hay montage joni min waɗata par ce que mi ala moyen mbeɗa ya mbeɗa yoɓoy réalisateur walla mbeɗa yoɓoy monteur walla mbeɗa yoɓoy goɗɗe ko min waɗat foof ɗum adduna noon korka mi jograni wadde production ko joni noon foftade pour ɓaɗo kide famille am par ce que aɗa gueɗɗe sa rewi ɗum ma tolno mama ganata hoon ma a dañca vie de famille quoi no a dañca ɗum mbimi noon korka yon fofta mi wawa ɓaɗade famille am wawa ɓaɗade ɗum suudam mi wuurkide gurnamam quoi a faami mais ay nden noon ifra ari wi kam il faut min mbaɗ korka eyyi bandiraɓe ko joom haali ko ne yurmini kadi machallah ko cukalel omo yiiɗi liggade par ce que min mi andodiri e makko nana ɓooya seeɗa mais aɗa min somi andi neɗɗo jiɗatmi ko ƴewɗo ko woni e hakkille makko ɓuri tahde nangumimo kanko kala komo waɗa ko professionnalisme o nannata o yarata hen sa ƴeewi o jaɓata mukko wadde ko ganduɗa janggo e jaam a yewete hen saha ñami wiyoma joom woppum waɗa ɗum ɗo ni o wi ala hoto waɗiri noon non mais ettutama hoto heppo yo so hunde nde yalti yo taw jeeɓowo ɗum foof ne anda ɗum min vraiment mi ɓooyi yebde yiiri yaaro ko série mo jinmi mo korsinmi kono ko wi hen ko min wallahi cikkannomi ko on mbaɗi ni première saison ha oɗon mbatta mais 16 épisode kam 16 épisode ɗum ko min ɓeyde tan e ko haali ɗon ko ewa heewi ko gandanɗa hoore ma yimɓe nana cikka mata wonɓe caggal taw wala wonɓe caggal yonti noon hankkadi haale haalaɗo ko fotino yiiro yaaro hande wonano fawe télé so wonano nanne youtube heewɓe ko toon jeeɓata yiiro yaaro kono wona ko gandanɗa hoore ma hande télé ji ne pawa walla goɗɗum e goɗɗum en ji ala fof kadi pullo kadi jarlitiɗo kadi wiya gaare min walla moɗon gasi Piindi TV kamɓe ko pulaar laaɓɗo ceer won toon haalete toon ko fulɓe kadi wiyoɓe mbimi e mbimami kadi kaala toon gonga ɗum noon yonti hankkadi ba leñol ngol tawde oɗon kaala oɗon mbaɗa aimé ko mbatton ko no waɗi fayida commentaire uji gasata oɗon jogui magasin uji oɗon jogui programme uji ɗi jiɗɗon wadde gaare totton min publicité télé ji ɗina pawa gandanɗa hoorema ko yiiro yaaro gollat e woɗɓe ko mbaɗata pourquoi pas son nañi hay sponsor ni hay ɗo hay Piindi TV ni ne wawi fawde yiiro yaaro kesi ɓayde joni tabarkalla machallah min naati e bouquet o emin gone machallah e jabbal jongal non inchallah joom ma en jewtit hen Mamoudou de ko mbimi ko holko kalɗa hen annene ko addi foof ɗum kam ko kalɗa ko saɗele loore nde ene mawni wona ha pulaar en ngala koɓe ganda ko firti un sponsor ay sponsor ko ɗum hande jogui karalla kese ɗe fof ko ɗum jogui ɗum te pourtant eɓe mbawi de jogui société seeɗa mi joui e dran place waji goto noddimi téléphone komi deedi ha pulaar en joni mbatta joude wolof min est ce que min mi jangguini pulaar duuɓi 50 ndeysan 30 ans 2000 90 puɗɗimi jangguini pulaar goppumi ko koye 2017 nden mbimi hankkandi kere wonta farkam pullo goto meeɗa ittude ɓurɗi wimi nda walli toon joni mi joué grand place 15 minutes oɗon noddami oɗon mbiya Mamoudou hen comme jeeji men mbatte joude olof ndeysa wona law goto meeɗa walde wona law mi yurmini wona ne yurmini wona yennude minen noon emin jetta joom saabu goomu ƴellitare pulaar sosa ko hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi 1994 94 ɓooyi eyyi goomu ne yaaha kaset amin guidano min pi kalisa poche uji amen noon ɓe mbatta ɓe piyat pour wadde production min jeeyi kaset o on saaha ko marché noir min jeeyi ɗum e marché kermel kaset 5000 10 000 noon yimɓe kastaji ha kastaji ɗi timmi min batti lefol gongol min jeeyi Samba Gangue min batti lefol gongol min jeeyi Huuɗo hankkadi ni koye min naate jeere ndeysan taade noon min naate jeere kasetaji gonno hanki pousse yimɓeɓe joni kasetaji natti joni wonti hankkadin série wonti sponsor wonti ɗiɗo réseau ji câble uji ɗi mbaɗi kasetaji
e yante kon ɗo mbeɗon joni noon mbimi o hankkandi golle ngari Allah waɗi noon min darti ha ko joom binde oɗo séri ko wi ala fof taade ko enen gonduno hanki he canke ha hande ko enen tan gondata min Allah sala seyna Mamadou min kay komi yirtuga tan kala komi walamo tan so poɗɗa ko mi haala ndeysan comédien ji ɗi fof haala mabɓe ko goto kala jooɗi min kam mi teskima kala jooɗiɗo e plateau tan haala mum ko goota bandiraɓe il est temps noon geccutoɗe comédien ji vraiment eɓe tampi no feewi eɓe tampi ha no hannirta ni eɓe tampi oɗon joom bonne volonté ji oɗon jogui société aji oɗon jogui usine aji oɗon jogui boutique aji gaare naate ko wayno ni télé ji e série ji mallon ɗumen par ce que neɗɗo ala ko ɓuuri bandumen te kadi ko bandi yeeɓoɓeɓe wona julfuɓe jeeɓata en ko fulɓe jeeɓata en ay hon galle goto nanɗo mi yiiɗa haalde inde mum ko ɗum ɗo goto yew kamɓe koye mabɓe so tawi ka tailleur soɓe poti ñodde koto tailleur o ɓe jahata ɓe ñoota ko cantakunuji ɗi sah mi haala mi wasa ɗum ɗo ƴeew kamɓe koye ɓe mbaɗi suude mo ganduɗa ƴeew joni sa yiiɗi morade jahata ko hono ma jaha toon morotoɗa soɓe jiiɗi sodde ɓe jahata koye kureji mabɓe ɓe cooda toon ɗum tahi hande eɓe mbiya ɓe toɓe ettata kalis toɓe jogui kalis ko ɗon kalis mabɓe gummoto kamɓe ko on systéme ɓe jarata enen bandiraɓe sen jaari noon tan wallahi l azim en jahat par ce que machallah eɗen keewi ko jahata e marché aɗa yaha sooda e goɗɗo jaha to bande taw haalpular hono ma no jogui boutique ne yeeye comci ko codata e oyo ko omo jogui ɗum jaha cooda hen wonanimo gartam onne kadi ara e télé ko wayno Piindi TV waɗa hen bujjoye mum buddiɗe mum wona walli leñol ma e bandiraɓe il faut ɗon ƴewtoɗen ɗum no feewi par ce que min kala garɗo to tan ko haala ka ko gotum e totto joom so tawi honko jiɗɗa haade par ce que ɓe mbaɗi kam signalé heure o gasi ɗum waɗi ko wonde wat toppito pour wayno aussi par ce que aussi ko mbaɗen ko tawin tan que fof min waɗanno comme ɓeyɗo par exemple han sin komi waɗan comme tottanoɓe kase wata wadde ko mbaɗen ko mais kamne ne garni en jogui compréhension e kal tawi affaire o bon haydara ala ɗo ɗum gara e mbaɗ ndeysan yidde e wadde tuttu ceerno neɗɗo aussi quoi comme élément mabɓe comme élève mabɓe te garimde vraiment ɗo ɗum yiyata e kew noon wawa lidde kam fof machallah côté goɗɗo aɗen hunde aɗa waɗa ɗum hande bayɗen hande Djiby Oldou Ba nodduma ɗon ma félicité hanke min mbayri haalde min kalima on 20 minutes ndeysan min waɗen félicité Djiby Oldou bohum bandum dula kawe voilà jaaɗi guel Seydou Wuwa Sow ay ɗum noon tan dañi men gandanɗa hoorema hanki jaam ɗanaka weeti ndeysan tawi komi jooɗino tan foti darade han ji ndeysan wallahi parce que hay 5000 personnes en jeeyama quoi a faami hanti waɗ fule fayit gandan mbatta o won jooɗi ɓen pat wallahi voilà mbeɗa salmin aussi Ifra Saliou oɗo kañum woni cameramanam ndeysan ƴewani am haydara o ƴewan ɓe jogui ɗum ala bon kalno armi situation yaata foof noon yarat quoi ndeysan e woɓɓe nen caggal ha heewi wawa ndeysan sa limi a juumat salminɓe kamɓe fof gomo Ablaye Ba Canada aussi sehlam kañum ñen foof noon ko waɗam encouragé vraiment kewɗa e mbeɗa ñaago mon duwaw rewɗon mbaynoroɗa joom voilà mbeɗa ñaago bandiraɓe haalpulaar en ɓe foof en sala mbiya komin joddi jeeren mais komin gongo hay goto ɓuuran kamen ɗum yiddi par ce que connaissance joguimo hande côté goɗɗo won jofuɓe kamɓe ɓe gandi mo ala ɗum e pulaar te pourtant comme gaccuɗeɓe gaɗimi e pulaar ndeysan ma Allah yoɓe so Allah yo jaɓi yimɓe ballami duwawuji quoi e inchallah tottu Mamoudou o wayno a jarama weltima Allah jarama on jarama e yo yaw noon dendagal Piindi TV e woto waɗam ɗo jiirude wonade gayni sumaɗo jiiru jafoɗa eyyi ko addi foof mi weltanimama Aissa e kadi e yettude bandiraɓe foof won nulal gotal wonno noon jutten bonɗo needi oɗo komi nulanoɗo yomi haal ɗum ndeysan ta noon komi nulal wonno ngal yettima jutten bonɗo needi kono noon ko suka intellectuel machallah ko sehilam vraiment ko kadi ko neɗɗo min jiɗel mum mo gueɗel gotel ko ni o waɗi sa waɗi ni tan waɗi kadi ko gongiyanke eyyi lobbunnaɓe ko noon heddi noon omo jiiɓo taade ko jiiɓotoɗo il faut tan anda kadi jiiɓoɗa tan jaadon eyyi ko noon wayi
ɗum noon mi yetti on bandiraɓe fof on jarama kadi yo Allah hokku en kadi wattude on ni saahaji goɗɗi. Aisha wan Allah jarama a jarama min jetti bandiraɓe heɗotonoɓe kadi yeɓannoɓe amen kadi e PS meɗen korto amin ñaaji hen yaafo tawi ko gandanɗa hoorema wonko haala hen mo gandanɗa hoorema ne yi hen hoore muɗum yo yarlo min yaafo amen ganda tan ko findinde kadi e tindinde e jeftinde ko wonno kono wona haydara min jetta kadi oɗo Amadou mo gandanɗa hoorema kadi jarlitiɗo kadi mo gandanɗa hoorema boom ƴellitare ne heewi ko élément ji ha heewi kono subaɗe yimɓe wiya min ko onon goni idole kala ko mbaɗɗon ene weeli kam kala ko kalɗon ne weeli kam. Allah jarama on jarama bandiraɓe yewɓoɓe Comedi Show oɗon mbiye so tawi honko haalaɗo tan ko henenaki on oɗon jarlo oɗon jaafo ko neɗɗo way noon min jinno tan ko yo moƴƴu eɗen jetta noon équipe technique gonnoɗo ɗo o foof mo limi juuma onon fof mi yetti on mi yetti maquilleuse am hono Kumbis Babou maquilleuse joni gontuɗo comédienne muɗo yetta Daouda Moussa Dia gorko mbo wendu Bosayaɓe ɗum ɗo fof ko an Seydi Dia emin mbanma kadi julmo wuuri kadi muɗo halfinma Allah kadi oɗo troupe muɗo halfinma Allah kadi joom miñam inchallah mami wat feere fof ne jiidirɗon gandodiron mbiɗa yetta noon kawam Abou Diop hono tata Leyla Diath madame Sall mo limti kala juuma Piindi TV gila dow ha less tan mbiɗo wiya on Allah jarama on jarama eɗen garta kadi semaine goɗɗo tawa e comédien ji goɗɗo so jeyɗo ñaawi on jarama merci beaucoup. Piindi TV koyi dañi wone mbiyen Piindi TV Piindi TV dañi wone mbiyen Piindi TV Piindi TV dañi wone mbiyen Piindi TV Piindi TV